بسلم ثم سلم على النبي أمومي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أمومي يفنى وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique Allah tagi tago o ɓorneɗa so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo jaslari nogas jeeɗiɗi seep hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɓataake men ko fate tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo men honni en hakkunde jeeri e waalo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiraɗen yen juul e kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu godagal men e oɗo henna duniya en calmini dendagal hettiyankoɓe jewte men kala dendagal hettiyankoɓe weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala kisal ɓuural nden ka iya jende yo duumo e moɗon musidɓe tedduɓe en garti alarba hannde jewte men ko fati e tarihaji annabaaɓe ɗum noon watta goɗɗe joni joni min dokka mon docteur Djibiso hade ceerno men ceerno Kaliidu Abdullaay Sih joɗade beele kadi mbawen huccodirde e makko ko fate banggue hande annabi mo cuɓiɗen sabu ɓerɗo minde docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena seytaneji dumbama e ñurmo golle moƴƴe cowama docteur Djibiso holliti golɗen koye balɗe sappo cakkitiɗe omo waɗa dendagal bandiraɓe julɓe kala juule mo wuuri yo Allah jaɓanina golleji men moƴƴi ko tata hen kala yo Allah yaafo en docteur Djibiso no wiya kala mo menno jokkodirde yo yaafo ɗum yarlo ɗuma kanko to banggue makko mo yaafi omo yarli teni kala mo nelde duwaw dendagal ɓen kala nde jomiraɗo ɓenir ɗumen cellal e hattane yajende hitande juuɗe filtima ɓe ñurmo onon bangira docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki hande sellinde docteur Djibiso baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha e nokkuji goɗɗi kala ha heeɓi yaqin kala ñaw so tawi ari e makko omo wawi omo hattani o holla holno safrirta ɗum ɓe julɓe nder Afrique ɓe jurmo docteur Djibiso ene safra ñaw biyeteɗo fibron kiis neme prostate soppisa kono ne kadi tension diabète neɗɗo ɓuutowo koyɗe ɓuutoje keeceji musoje nonne kadi ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru reedu hewdu rafi ha heewi gonɗuɗo e soppisa nonne kadi neɗɗo donc no ɓesnude fode docteur Djibiso ene safra ha sella docteur Djibiso taweteɗo to Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie to legal 6e sa ari ha Carrefour Boudda ha aɓenni ɗon seeɗa jama gonɗo ɗon galle mo gatorɗo arde e galle dewɗo heena ma taw ɗon étage gris bleu ko ɗon docteur Djibiso tawete ma taw ɗon tableau mawɗo ene winda docteur Djibiso grande guérisseur international docteur Kidira ganda a yettima sa yiiɗi hebde docteur Djibiso tawete to leydi men Mauritanie Nouakchott mbatta ko 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 so tawi ko numéro ji makko WhatsApp leydi Sénégal 00221 77 244
92 81 walla so tawi ko numéro makko leydi Mali 00 223 70 85 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow holliti ko julto yewto Sénégal ha to kiidira ɗum noon wonɓe kiidira ko taari ɗum kala docteur Djiby Sow wi cabboɗi ɗum ton to kiidira. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل ceerno Kaliidu Abdullaay Sih bisimilla maɗa jayde Weltaare TV Weltaare ɓiɓɓe fulɓe jewte men ko fati e buuɗal yurmeende tarihaji annabaaɓe min calminima min juurimama min duwanimama softede ma gandal ma ko nonne kadi sawtowol ma labtugol ceerno Kaliidu Abdullaay Sih bandiraɓe kala ene paadi ene jappi noppine kettima calmina bandiraɓe hade men arde e namde men hannde annabi mo paadino ceerno Kaliidu bisimilla maɗa. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seydi Saar mi salminima mbaɗɗon tampere alhamdulillah jam won toon yettude Allah en calmini dendagal kettotoɗo walla jeeɓowo ayawo habrirde Weltaare TV en calmini kala bandiraɗo ɗo woni en calmini dendagal julɗo kala en duwima julɗo foof ɗo woni nden ko Allah keeri ko wonata e makko e kisal mum en jetti Allah noon Allah moƴƴo moƴƴonowo jeeyam mum ñande kala Allah moƴƴani en kadi wawde jottade ɗo hannde addande en yewtere gonoɗen addude ñande kala ɗum koye moƴƴereji Allah jeeya ɗin ɗon moƴƴereji noon eɗen jettamo hen kanko Allah subhanahu wa taala ko wona ɗum komi salmitimama seydi Saar ñaganimama Allah moƴƴere galleji pini mbar ko jaam nanata e alhamdulillah yo Allah ɓeydi jaam alhamdulillah en gari kadi notade no gownoɗen ardude eɗen cabbi kadi e yamirore maɗa e ko namdiɗa inchallah on saaha no jiɗɗa nayorɗen fof nayorɗen toon so hawre welede Allah seydi Saar bisimilla. ceerno Kaliidu min calmitimama min juurimama ko jaam alhamdulillah galleji ɗi foof ko jaam ɓerɗe ɗe ko jaam amin nana jaam pittali ɗi ko jaam en ñaguima yo Allah ɓeydanen jaam bi jaahi annabi sallllahu alayhi wa sallam. ceerno Kaliidu Abdullaay Sih hande paaɗen koye oɗo henna annabi Allah tedduɗo woni annabi Yusufa mo ganduɗa histoire mum sene haale moni kala ene watta hen haqqille mum ɓene goya ɓene moosa ɓene mbayna comme tawaɓe ni gorko mo Allah jarribi sunuji mawɗi gorko tampinaɗo kono kadi gorko jontaɗo gorko joɗɗo gorko labtuɗo min tan faɗɗimo seeɗa ceerno Kaliidu seeɗto tan noon min tan faɗɗimo seeɗa eyyi ceerno Kaliidu Abdullaay Sih holi yoggonnoɗo annabi Yusuf ceerno Kaliidu bisimilla maɗa. seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi kadi mi dañi beelama mawɗo kadi e oɗo mo jiɗɗa jewten hannde kono noon a addi haala mawka annabi Yusuf allahu akbar oɗo neɗɗo keɓɗo sunno e aduna o hebdi sunno kadi e bam makko neɗɗo mo ganduɗa ko kayis ɓolo hakkude makko e mawniko en hakkude makko e bam makko hakkude makko e sete connoɗomo ɗo woyduɗo o hakkude makko e laamɗo cottuɗomo e juuɗe ɓen ɗon sete hakkude makko e Zulaykha mo tawi e nder galle o hakkude makko e yimɓe kaso kono hakkude makko ko adi taw e rewɓe wuro ngo taw
hakkunde makko e laamɗo o caggal nde o yalti kaso, hakkunde makko kadi kawrital makko hakkunde makko e mawniko en, ha yettoyi hakkunde makko e bam makko nde ɓe jiitodirta. ɗum ɗo ko golle mawɗe, ɗum ko hunde yurminide, ɗum ko hunde heewde haala haaldotako ala. eɗen kalanno ñande foof qissaji ɓennuɗi, kono eɗen daɓɓikino ni waɗi ko goppuɗen ana heewi, kono ko oɗo hande mo gadduɗa o ko kalanoɗen ko fuu ko oɗo ɓuuri hewde haala, o ɓuuri hewde haala. Yusuf issa makko ne heewi haala so Allah, eyyi kono noon en mbawa addude fof, kono ma en eto addude hen no ene famoro. gueɗel hen foof ma en ƴettu hen ko wawi famede, kala ɓe waddi eno waddira ma en ƴettu hen no foti famirede so Allah jaaɓi, gadden inchallahu taala. nde wonde ko noon mbaɗannoɗen qissaji ɓennuɗi foof. so sago wonno oɗo qissa makko kanko Yusuf en gaddat foof, nde wonde hay hunde welani hen woppude caggal, kono ha joni bisimilla inchallahu taala. annabi Yusuf jibinimo ko biyeteɗo annabi Yaqub. en kaali Yaquba hanki, on woni bam makko. Yaqub jibini ɗum ko annabi Ishaq. annabi Ishaq jibini ɗum ko biyeteɗo annabi Ibrahima. enen foof mo ndewɗen e diine mum o, ko ɗum waɗi oɗo gorko mo gadduɗaɗo hande, gorko jontaɗo, gorko dokkaɗo, dokkaɗo tigi eyyi ɗum noon ko oɗo woni annabi Yusuf. on saaha sa paari inchallahu taala aɗa wawi addude namdal ma gaddigal, on saaha natina yewtere he inchallahu taala. gorko jontaɗo, gorko joɗɗo, gorko laaɓɗo, gorko labtuɗo, kono kadi gorko dañƴo ko mettiɗum e aduna, kono kadi Allah ne jangguina men aduna ko muñal. ceerno Kaliidu Abdullaay Sih wiyama simore Yusuf, suratu Yusuf. holko jeeyi sababu suratu Yusuf jippi ceerno Kaliidu? eyyi mi salminima seydi Saar lawol gongol. eyyi mbiɗa holko woni sababu sumore Yusuf nde jippade, holko woni sababu muɗum? a jarama seydi Saar, mi weltanimama no fewi. sumore Yusuf nde sa yi nde jippima ko nde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah nelimu yahudiyankoɓe nasraniyankoɓe ɓe calimo, ɓe jaɓani. nde ɓe calimo noon eɓe kaala ko heewi ha ɓe gari e Yusuf, nde wonde Yusuf ene winda to defte maɓɓe to. issa muɗum no windira e Qur'ani ni nene to defte maɓɓe. ɓe mbi joni so tawi ka gonga mbiɗa ka nelaɗo, haalan amen qissa annabi Yusuf, bam makko e mawni ko en, qissa maɓɓe haalan min. so tawi ka gonga haalan min. yahudiyankoɓe namdino ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. o anda Allah subhanahu wa taala yimo nelaɗam muñumi haalan ma qissa Yusuf kalnaɓe ɓe ganda ka gonga, ɓaade ko ɗum ɓe mbi, ɓe dañata sagoji mabɓe ɗi e maɗa. ko ɗum waɗi sababu Allah jippini sumore nde, haalni ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. fof no sifori ni, no windiri e defte maɓɓe heeni, Allah haalniri noon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. nelaɗo jangtaniɓe ɓe naji, ɓe gandi noon oɗo ko gonga. ɗum waɗi sababu jippugol simore nde. ene waɗi ɓiɓɓe ko kamɓe mbasorto jinnaɓe mabɓe, wiyede kaari jibinimi ko wasu wonande ɓe, ɗum ko hunde wande fayida. ene waɗi ɓiɓɓe ko kamɓe jinnaɓe ɓe mbasorto wiide ko min jibini kaari ngel ɗo cukalel, ɗum ko hunde wande fayida. Yusuf noon jeeya ko e ɓen ɗon sukaɓe,
yusuf jeeya koye ɓen ɗon sukaɓe ɓe ganduɗa jinnaɓe mumen ne mbasoro ɗumen. way kono nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sa ƴeewi to asko makko tuggiɗo ha to ngo haɗoyi to woni biyeteɗo adnanu o, ɓe foof ene mbasoro jiidude e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. kankone oɗo yusuf omo wasoro, jinnaɓe makko ene mbasoro jibindemo. alhamdulillah. ɓaade mbinoɗa holko woni sababu jippugol sumore nde, ko ɗum ɗo woni sababu jippugol sumore nde inchallahu taala. mboɗo sabbi namdal ma gongal so Allah jaɓi. yo Allah rokku en ɓiɓɓe ɓe en mbasoro ɓe tawno ɓiɗɗo moƴƴo, ɓiɗɗo pewɗo weli tan ko farnorade. farnorade oto ene weeli, farnorade galle ne weeli, farnorade cuɗari ne weeli, farnorade gandal ne weeli, kono farnorade ɓiɗɗo moƴƴo pewɗo joɗɗo nehiɗo dewɗo Allah ɓuuri welde. ɗum hannde ɓuuri sattude rende men go ceerno Khalidou. skay ceerno Khalidou Abdullahi Sih min paami ko jeeyi sababu suratu Yusuf jippi. holko addi caɗele hakkude Yusuf e ɓiɓe ba makko en, so ɓeɗen gandi o dañi ɗon caɗele mawɗe, ko ɗon hunde kala ɓuuri rewde ceerno Khalidou. Seydi Saar, mi salminima lawol gongol, mi weltima no feewi e namdal maɗa. mbiɗa holko addi caɗele hakkude makko kanko Yusuf e mawniko en. saɗede nde tan ko eɗen mbawi limde gueɗel gotel, eɗen mbawi limtude gueɗe ɗiɗi, walla ni jawten gueɗe ɗiɗi mbawen gueɗe tati. ko adi foof ɓe jii babiraɗo o no ɓattinirimo hoore mum ni Yusuf. elle babiraɗo o darataɓe kamɓe, sababu nde korsa mum e Yusuf mawnude. korsa o hippi yiyande makko nde o yiyannoɓe kamɓe, wona o yiɗaɓe, kono noon omo hippi e Yusuf kippugol ha o ɗeɓi yejjiddeɓe kamɓe. so ɗum ɓenni gueɗel gongue ngel ko Yusuf yi koyɗol ngol kamɓe foof ɓe tini, ɓe nanigol, kadi kamɓe ɓe pirtantake koyɗi. goto e mabɓe foof so nani koyɗol ne andi ko koyɗol ngol firti. wona Yusuf tan firtata koyɗi, hay mawniraɓe ene mbawi firtude koyɗi. ɗum noon ko lelinoɗo jamma omo lelodi e baba makko. ñande hen ko aljuma, koye nder korka wonno laylatul qadri. on saaha duuɓi makko wiyama ko duuɓi 7. woɓɓe mbi duuɓi makko o won saaha wonno ko 12. 7 ɗi noon ɓuuri jentilde. o yi koyɗol ngol, o haalni baba makko koyɗol ngol. nde o dilli tan baba makko tini, baba makko wi ko woni. o wi min de mi yi koode 12, mi yi lewru, mi yi nangue, ɗiɗo foof mi yi ɗumen ene cujjanami. babiraɗo heɓɓiti wimo aha, o wi aha. babiraɗo wimo ɗum noon woto haalan ɗum mawne en ɓe, so wona ɗum ɓe kaasidinte, ɓe kaasittoma, sabi aɓe gandi ɗum ɗo holko firtata. so ɓe nani koyɗol ngol tan aɓe gandi ɗum ko firtata, ɓe gona haasideɓe ma, ɓe paddoma e ɗo ponnoɗa yadde to. nde wonde cheydane ko gaño neɗɗo peññinɗo gañgu. eyyi ko cheydane rewataɓe haɓe mbaɗa koɓe potani wadde. Yusuf wi eyyi Yusufu dejƴi. on saaha o jogui ko duuɓi 7. yaademo noon ñande hen ñande o yi koyɗol ngol nde e ɗeɗon balɗe mawniraɓe nawimo, o sirte babiraɗo o, hade makko yiitodirde e babiraɗo o lombi ɗon ko duuɓi 4. ko ni ɗum sifori. Yusuf gurdam makko fof ko duuɓi 100 e duuɓi 20, ko ɗum o wuuri.
bammakko jibinɗomo yaquba wuuri ko duuɓi 100 e duuɓi 4 e duuɓi 7. mammakko ishaqa wuuri ko duuɓi 100 e duuɓi 80. jaati ko ibrahima wuuri ko duuɓi 100 e duuɓi 70 e duuɓi 5. ko ɗum ɗo woni galle mabɓe tuggi kanko ha jaati koko ni henna. ɗum noon ko ngol ɗo koyɗol aɓe gandi ɗum kamɓe mawniraɓeɓe kadi emo takki babiraɗo ne sohli e habaru makko no feewi ha yejjitiɓe kamɓe. ɗeɗo gueɗe woni sababu ɓe pelliti waɗoyde koɓe mbaɗi ko e nder yamirore Allah. ɓayde ko ɗum namdiɗa mboɗo faɗi namdal ma gongal. a jaram Seydi Saar. ceerno Kaliidullahi Sih eske aduna machallah Yusufa baaba o ne takkimo omo takki baaba o gilli baaba o ne mawni e makko gilli makko ne mawni e gilli baaba o heddi ɓe donki yiitade koye mumen kiram naati koyɗol ari ɓe gandi kongol firti kiram ɓeydima arde ceerno Khalidou ɗo kiram naati ha ɓerde mabɓe ɗe keewi kamɓe ɓen ɓiɓɓe bammakko en ɓe hol peeje ɗe ɓe mbaɗi haɓe kefti Yusuf walla haɓe keeɓi Yusuf e juuɗe mabɓe ɓe jaadi e mum ladde ceerno Khalidou. eyyi Seydi Saar mi salmitima mi weltima no feewi namdal maɗa mbiɗa holno ɓe keɓirimo e jungo baaba o kamɓe mawniraɓe kanko Yusuf sabi babiraɗo no wano hippade e makko ni e yiiɗa sertude e makko ko gonga sabi kanko Yusuf nenomo caggal nena makko nde rutti e jomum aɗa andi miñi ko dewɗa e makko Bunyamin nde jibina ko nden o rutti e jomum ko kanko yummiraɗo o on sa Yusuf no famdi nden noon gorgol makko mawnum bam makko debbo mo jiide yumma e baaba on ƴettimo nawimo nehimo nde nehimo ha waɗi dumunna e hoddiro Allah kanko mawniraɗo o kanko gorgilaɗo o komo wonde Yusuf babiraɗo ari wi bandiraguelam Dewel min de ɓinguelam guel mi natti wawde ɗananade guel jimmi tan ko gartiranako guel gillam ne mawne maggel so wirnimami tan ɗeɓanmi ko ha guede gorgilaɗo wimo bandiraguelam gorel tinno woppumo ɗo hen tan mi wonda e makko o wi ala mi wawa muñde mi natti wawde muñde e wirnade e makko o wirno kam ala mi wawa muñde ɗum jimmi tan ko ballaki mo arta gorgol mum Yusuf o wi joni tinno woppumo o heddo ɗo e balɗe kam mi yindira e makko seeɗa mi addamo bamum Yusuf hebbiti wi aha basi ala kono woto lelde woto juutde so juuti tan mi arnanmo gorgilaɗo o wi e caɗele ngala gorgilaɗo ɓe joguino dadol gotol paftol dadetegol e keeci sen luuɓima eɗen mbawi wiide sentir ɓe doni ɗum koye ɓe dondirtagol koye babiraɓe he gila annabi Ibrahima ha Ishaqa ha yettiɓe kamɓe ɓeeɗo kala ɓurɗo wonde mawɗo ko kañum ronatagol mawɗo debbo o noon hecci bamum Yusuf on ronnongol kono noon kamɓe e saaha mabɓe kala gujjuɗo ko kañum yoɓirte guyka ka o ƴetti paftolngol kanko gorgilaɗo o haɓɓe e dadol keeci Yusuf nde o haɓɓe e dadol keeci Yusuf paftolngol o artiri hen comciɗi Yusuf ɓorniɗi Yusuf ko cukalel tokosel Yusuf yeehi fijoyi o yiili paftolngol o yilkiningol kam saabi omo andi kanko waɗigol to henna o ari o wi min de mi yitande paftol men donnoɗen e baaba ɓe mbi tongol woni ɓe jiilaɓe tan ɓe jiyani aɓe ƴetta Yusuf ɓe tawi ene dadi e nadorde muɗum jonnon ɓe mbi aha ko kanko wujjingol babiraɗo wiya so tawi ko kanko wujjingol tan bisimilla watte yo heddo ɗon o wujjani ko korsa gorgilaɗo o mawni e makko yiiɗa babiraɗo naamo on saaha babiraɗo ne himmi nawdemo on saaha noon babiraɗo bisimilla ɓayde ko noon ɗum ɗo ko sharia meɗen yo heddo ɗon
aada koko toppitte. ɗum waɗi yusuf heddi ɗon ha gorgilaɗo rutti e joomum. ɗum waɗi yusuf rutti e babiraɗo dañi koko yinno yiɗano oya maaya kono yinno yusuf arta. yusuf arti noon somo yaha somo jooɗi somo lelo somo ñaama fof yusuf nana takko makko. e nder ɗum noon ko e nder ɗum mawniraɓe ɗaɓɓimo kanko yusuf satti e babiraɗo o woppude ɓe jaada. nde ɓe ngari ɓe mbi baba an kam holko waɗi an a hoolota ko min e yusuf. taw mawniraɓe e disnodiri ɓe kaldi ɓe mbi on ji oɗo yusuf e miñi ko kamɓe ɓuri yiɗede to baba e enen te enen kala ko rema ɗo ko enen ndemi, kala ko ayna ɗo kala ko hirsa ɗo ko enen gayni, kala ko darnaɗo e huɓejo ko enen darni, kala gallol darnagol ɗo ko enen darni, ko enen goni galle o, kala ko feewi ɗo ko enen pewni, kala ken jantani feeɓata. kono noon baba yiyata en o yiyata tan ko konɗo ɗiɗon no yiyata. joni noon ɓayde ko noon gare mbaren yusuf walla so ɗum ala ƴettenmo beddoyoɗenmo to woɗɗi leydi goɗɗudi. on saaha kam ma yeewo yeeso baba natta yiidemo. so natti yiidemo ma huccide meɗen taw o yeeƴota ko goɗɗo. so mbaɗi ɗumen gasni garen gonten yimɓe moƴƴuɓe tuuɓen. ɓe mbindani kamɓe moniraɓe. goto e mabɓe ne wiye yahuda on heɓɓiti wi ala mi jaaɓi feere ɗimmere nde kono mi jaɓani adina nde mbaremo ɗum mi jaɓani ɗum. mboɗo wawi jabde noon gare nayomo beddoyeɗenmo e niɓɓere woyndu. sen beddimomo garten ene wawi woode rewɓe ɗon ene ƴooga jaltinamo jaada e makko to woɗɗi ɗum mboɗo yaadi hen. wamma mbaremo ala mi yadani hen. eyyi ko ni henne ɓe jeehi ɓe jetti ɓe kalni babiraɗo. babiraɗo o wi ala. nde ɓe jettino mi wi baba an kam ko holko waɗi a hoolata ko min e oɗo yusuf te minen komin dariɓe maslaha makko komin laaɓɓe makko deedi komin mawni ko hen. aɗa andi komin jiiɗi baba ɗaccamo janggo o yaada e amen ladde. janggo tan o yaada e men ladde min jaaha min dura min pija min mbaɗa coftel minen komin ronoɓe min ndenanmo. babiraɗo heɓɓiti wi min de mboɗo ene sundinami ene mettami nde jaada toon e makko mboɗo huuli son jaada e makko to boyi ñamdemo. nde wonde leydi mabɓe ne heewi boyiji. nde boyi ñamotamo ɗe noon taw onon oɗon cohli oɗon gayna walla wonko kippuɗon taw on tinani. ɓe keɓɓiɗi kamɓe mawniraɓe ɓe gondi ɓe mbi min gondiri Allah so tawi boyi ñamimo minen ngal ɗo dental foof no min poti ni i on sahade minen komin ronkuɓe komin jasɓe. kono hay ɗum babiraɗo woppanimo. caggal ɗum ɓe keɓɓitiɓe mbi baba so tawi noon janggo a natti yiyede e aduna so tawi enɗam hakkude amen e makko taƴi ko an woni sababu sabi aɗa faddi hakkude amen guila e joni minen ɓeeɗo wonɓe ɗo ene guila komin cukalon amin jaada kanko waari o fonno ko yantude hen joni a hanguimamo e amen faam janggo sa natti yiyede e gurdam so enɗam hakkude amen taƴi janggo yeeso Allah so namdama ko an woni sababu wiyama ko ngol ɗo konngol hulɓini babiraɗo o ha itti yusuf totti mawniraɓe jaade makko seydi Saar. est ce que yidde koye ɓernde wonata neɗɗo tawata yidde goto e suga mum allahu akbar kono kadi ne addi caɗele mawɗo ceerno Khalidou mi ala hay konngol ceerno Khalidou nden hanti ɓe punti baba o haɓe keeli ɓernde baba o ɓe ƴetti yusuf ɓe jaadi e mum ladde gay aynoyde wañoyde holko ɓe mbaɗimo mbeten beddimo e woyndu tan walla won gueɗe goɗɗe ɓurɗe bonde dewɗe ɗon
gaga weddade e woyndu ceerno Khalidou. eyyi seydi Sar mi salminima lawol gongol. mbiɗa nde ɓe jaltinde ɓe jaada e makko ɓe jaha tan direct beddimo e nder woyndu walla holno mbaɗimo. eyyi ɓe jalti wuro ngo babiraɗo o e gorgol makko walla nene makko tokoso nde wonde foof ko gotum. on ɗon gorgol makko jibini mawni ko en fadde jeegomo worɓe e mawni ko goto debbo o wiyete ko layya. oɗon e yumma makko jiida yumma e baaba. sen jaari toon on ko nene makko tokoso. sen jaari kadi ko bam makko kadi jogui on ɗon on ko gorgol makko wadde ene wawi wonde gorgol makko e banggue ene wawi wonde nene makko e banggue. ko nene makko ko gorgol makko. nde wonde Yaquba en kaaliɗo hanki o resi rewɓe nayo koye galle goto hen ɗiɗo jiida yumma e baaba. ɗiɗo heddiɓe ɓe ko horɓe ɓe dokkono ko ɗiɗo heddiɓe ɓe ɓen dokkitiɓe Yaquba resiɓe. woni rewɓe nayo ɓe foof o resiɓe koye galle goto. en jetti Allah. ɓe jalti wuro ngo babiraɗo e gorgilaɗo dusimo ha yaltirde wuro. ɓen kaadi ɗon ɓe jeehi ɓe waɗɗani ni ɓe gandi tan ɓe birnima guite jinnaɓe ɓe ɓe natani leftude mo hankkadi. ɗon e ɗon ɓe ɓorti wutte o ɓe goni e fiide mo. ɓene piyamo goɓɓe ɓene pettamo. so oɗon nanguimo umminamo fiyamo pettal walla womre o yana e leydi o haggoya e koyɗe goɗɗo onne kadi suutamo ha dow loowamo womere kadi o samoya banggue goɗɗo. ɓe gona e leftudemo lefte musɗe. ɓe ɗeeɓi ni hay wardemo saabi won e mabɓe jaltinɗo laaɓi ene jogori hay yiwdemo. ɓe pellitino wardemo. ɓe piyamo wullito omo famno ehi mon modira konam holko mbanmi on holko woni hakkude men holko mbanmi on koɗo mbaɗami ɗere lefte bonɗe jurmo nde kam omo haala konguɗi jurminiɗi. e on saaha noon Yahuda ɓernde mum boni. Yahuda heɓɓiti wi injam onon kam mbete on gadodirani e yamde on mbaratamo nde mbiɗoɗo on mbaroyamo mi wi on aha mboɗo yaada e mono dow guelel taw on mbaratamu. mbinomi ko yen beddoyomo nder woydu ko ɗum kawruno ɗen in oɗon jaaha oɗon pellita wardemo. Yahuda nanguimo molimo e mum wi hay goto wartamo ɗo ko kalɗum ɗen ko ɗum batten. ɓe pelliti yaade waɗoydemo e nder niɓɓere woydu. ɓe gaddimo ha ɗo woydu ɗo ɓe ƴetti ɓoggol ɓe kabɓi e nadorde makko. ɓe ɓorti wutte makko haɓe mbawa moddinoyde ɗum hen ƴiƴam ɓe nawta ɗum to babiraɗo o wondi ko boy ñamimo. ɓe nannimo ɓe ɓorti wutte o ɓe nannimo e nder woydu he o nanti e toni woydu he o wona wiide mawnirako nam ko mbaɗirton dani jurmoɗe kam ɓe jaɓani ɓe mbi o tampina hoorema. o wi joni ɓayde ko noon gartiri e yam wuttamo o kam mi suuroro ɗum oto ɓorto wuttamo oto beddarde kam ni e woydu he mbeɗa ma e jangol. on saaha ɓe keɓɓiti ɓe mbimo noddu koode 12 nodda nangue nodda lewru ɓen gara jewtuma e nder woydu he gaddanma wutte maɗa ɓorno. koydol ngol ayi koydol ngol ɓe kalnimo ɗum ko haalnani ɓe kono ɓe kaltinimo ngol joni. eɓe nawramo seese seese e nder woydu he eɓe nawramo seese seese haw yetti hakkude woydu ndu ɓe ɗacciti ɓoggol ngol beele mo yana o maaya. nde o yani e nder ndiyam he kisa hay hunde waɗanimo. ɓe gari ɓe noddimo o nooti ɓe gandi nde ka omo wuuri ɓe gaddoyi hayre mawde ɓe nanni ɗum e woyde ɓe gacca beele yana e makko o maaya. foof ala ko nafi. on saaha noon ɓe jeehi ɓe joñoyi ɓe paada ha hedde jamma ɓe mbawa hodde. ɗo wedda ɗo tan kanko Yusuf
seydina ibrahima alayhi salam jaati ko o nde weddano e jeyngol on kañum wutte mum ɓortanoma jibrilu addanimo wutte harir guittaɗo to aljanna ɓorninimo kanko annabi ibrahima on ɗon wutte o tottinduma annabi ishaqa totti on ɗon wutte annabi yaquba ƴetti on ɗon wutte waɗi korwal manngal nanni hen wutte o waɗi liggi e dande yusuf ɓe tinani kamɓe. On saaha malayika o jibrilu naati e nder woyndu he feɗɗiti korwal ngal itti on ɗo wutti ɓorninimo kanko yusuf wone yewtidemo nder woyndu ko ni ɗum sifori. On ɗo wutti woni mo jogori nelde nde babiraɗo ronki yiide nde ɓe jiitodiri kanko e moniraɓe ko on wutte woni mo neldata babiraɗo on wutte kala mo neɗɗo mo sellani so memnama ɗum sellat, kala neɗɗo mo yiyata so takkama e guite mum yiyat ɗum Allah ne waɗi ɗum e on ɗon wutte. ɗum noon ko ni sifori ni ɓe beddirimo e nder woyndu he ɓayde ko ɗum namdinda ɗum noon mbaɗi fadi namdal ma gongal Seydi Saar. Yo Allah dandu en bone kiram, yo Allah dandu en e bone ɓingu babago, yo Allah dandu en e bone kiram, dandu en e bone ɓingu babago. Allah Allah ceerno Kaliidu Abdullaay Sih gartangal mabɓe faade ba mabɓe caggal ɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗi ko, gartangal mabɓe faade ba mabɓe caggal ɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗi ko, holno way ceerno Kaliidu Abdullaay Sih? eyyi Seydi Saar mi salminima, namdal ma payudel ngal mbiɗa holnde ɓe garti to baaba o nde ɓe gari nde kadi holko ɓe kaali. kamɓe ɓe gacci ko ha jamma, ko jamma ɓe gartoyi hankadi taw nangi muti ko nden ɓe gartoyi e babiraɗo o haɓe goya kamɓe foof nde ɓe jetti wuuro ngo nde ɓe ɗacci ko ha ɓe ɓaadi wuuro ngo ɓe gulli ɓe gone woyde ɓe jetti babiraɗo o noon ɗeɓi hawjude seeɗa gulali mabɓe ɗi kadi yiyani mabɓe Yusuf. ɓe mbi baba minen nde min jaadino Yusuf amin pija amin beddo amin mbaɗa dandu min ɗaccimo noon ɗo comci amen ɗo kono boy ñaamimo an noon baba a gonɗinta min hay sunno min laatima komin gonɗuɓe a gonɗinta min saabi aɗa tuumi min e Yusuf. holko waɗi baba aɗa bona yamin jikki minen ɗon tan ɓe gitti wutte o ɓe kollimo taw haɓe moddini hen ƴiƴam fenade. babiraɗo e heɓɓiti wi eyyi ɗaccu tan pittali mon ɗi cinkani on ngal ɗo gollal ha mbaɗɗon ɗum ko onon mbaɗi ko weeli on eyyi joni noon ko muñal tan joɗgal ko Allah tan woni ballinteɗo e ko ciforɗon ko mi ɗacci ɗum e juuɗe Allah. babiraɗo o windani ko ni ɗum ɗo woni ko ɓe mbi babiraɗo babiraɗo noon hankkadine ala haala jooɗi deeƴi heddi ko babiraɗo wi joni en muña tan ene fada wasata wodano Allah waɗani ɗum. caggal ɗum to ɓe beddi Yusuf e woyndu ɗo ɗanniyankoɓe ɓe ganduɗa gimmi ko Madiyana wuro annabi Shuaybu. Madiyana oɗo o innira ko ɓi annabi Ibrahima sukaɓe makko ɗiɗo tan ganda ko ɓuuri hewde annabi Ishaqa mo Yaquba yalte mum o ha jibino Yusuf e annabi Ismaila jadnoɗo yummum Makka hoɗoy toon ha nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jibina e makko. ɓeɗo ɗiɗo ɓuuri andede nde wonde ɓe ɓuuri jangtede kono omo jogui ɓiɓɓe ɗiɗo woɓɓe kanko annabi Ibrahima. Madiyana ngoɗo wuuro innira ko hen goto. joni noon yimɓe gummi e ngoɗo wuuro ene pay Misra ɓe jippi
to waɗɗani woynu ndu no feewi to Yusuf weddaɗo ene hen Malik ibn Zaar oɗo ko ni wiyete Malik ibn Zaar on ɗon e Yusuf ko taniraɗo goto ko ɓuuri hawnade ko o immi koye annabi Ismail kanko Yusuf immi koye annabi Isahaqa annabi Ismail e annabi Isahaqa jiidi baaba ko ni ɓe mbaɗi joni noon kanko woni mawɗo on ɗon sete yaltinnoɓe Yusuf e woyndu e hoddira Allah ɓe ngari ɓe jippiɗo o waɗɗani woyndu ndu kono kamɓe ɓe jiiɗa yarde e ndun ɗon woyndu e bawɗe Allah e hoddira Allah ɓe jiiɗa yarde e mayru kono noon ɓe gasni ndiyam ala e sago ɓe jara e woyndu he ɓe jogui mawɓe ɓe ganduɗa ko mayɓe ɗomka alay sago jara hen sa yi noon ɓe jiiɗa yarde e woyndu he koye on ɗon saaha kala woyndu ndu ɓe gandi ndun ɓuuri mettude ndiyam woyndu ko mettuno ndiyam kono ɓe ganda ndiyam ɗam weeli nde Yusuf wedda e ndiyam he ndiyam ɗam ɓurti dendagal ndiyam men ɗam welde ɗam weeli ha yetti nokku ɓe tinani kamɓe ɓe neeli ƴogo mabɓe yo aduna ɓe ndiyam to woyndu to hayso welani ɓayde ɓe ngala goɗɗum moɗon ko yummum muyna e tanum on ari weddi bagal ngal nanni ɗum e nder woyndu he nde nanni e nder woyndu he tan Yusuf nanti e bagal he Yusuf ɗaɓani nantade e bagal he ala sabi Yusuf to woni to saha foof Jibril alayhi salam ne ara yewtidde e makko omo namdodiri e Jibril namde kewɗe ko en mbawa rewde e foof tan somi yalti mami rotto mami hoto babam Jibril wimo ala a wawa hodde toon ɓoy min mboɗo yiiɗi yiide babam o wawa yiide bamma o wi hoddire Allah dogi wonko Allah heblanma e dokke alliyankoje ko alay sago beddeɗa e woyndu ko ɗo fuɗɗoto alay sago kadi goɗɗodira e bamma ko juuti ko nden ko Allah heblanma ko mbawa hebde ɗum ɓeydo ko beddima ɗo ko to boowal ko ɗum hunde sofne kono to nder ko ɗum yamirore Allah hen saaha koma neɗɗo haasidoma o waɗa golle ɗe ganduɗa peewani ha feeña haasidagal makko ngal o haasidima ngal ko e nder hen mbawata hebde ko haasidontoma ko ɓurat feeñje keɓa ha ɓuura feeñje ha yimɓe mbawa tinde tigui tigui a heeɓi koɓe kasitto ɗo ko soɓe mbaɗidani ko nden gollal ngal yawata arde nden keɓata ngal tigui tigui no hanniri ni a wawa ruttade noon to bamma Allah wonko heblanma e dokke alliyankoje mbawata hebde ɗum koma ɓenna yeeso joni noon nde bagal ngal naati nder woyndu o daɓani jolde hen ko e Jibrilu ari wimo jol hen o joli e bagal he on ɗon yaltinimo boowal nde on yaltinimo o ari ha o ɓadi mana yaltude woyndu tan on daarimo tan on heɓɓiti ya weltare ɗum dari ko cukalel o yaltinimo ɗo yaltinimo ɗo noon mawniraɓe goɗɗano aɓe ndeni woyndu ndu presque aɓe jiiɗi yiide kala nde o yalti beele ɓe mbaɗa feere nde ɓe kaldi e ɓen ɗon yaltimbemo yo goɗɗinmo leydi ndi ɓe ngari kamɓe mawniraɓe ɓe tawimo ɗon mbasen juunude haala ɓe jeeyimo ɓe mbi o ko minen kalfimo ko dognoɗo o dogi o naato e woyndu he ko ɗum woni jikku makko ɓe jeeyimo tan piri jasɗo ustiɗo no feewi wiyama ko buuɗi limtinde ko buuɗi nogas wiyama ko buuɗi nogas e ɗiɗi e paɗe ɗiɗi e comci ɗiɗi wiyama ko ɗum ɓe jeeyimo kono ɓe jaɓani ñamde on noon haalis kamɓe mawniraɓe nde wonde ɓe ndinti aha ko ni ɗum sifori ɓen coodimo noon nayimo misra jaade e makko ko ni ɗum sifori. Allahu akbar cey Yusuf musidɓe tedduɓe ɗum ɗo fof Allah subhanahu wa taala ne jangtuno en e deftere mum teddude woni Qur'anil Karim ko ha ganden
kala ko mbawɗen waɗede won waɗunoɓe ko ɓuri ɗum ko ha muññiten koye aduna woni ɓeɗo caɗele ɗam kiram koye aduna woni musidɓe tedduɓe ceerno Kaliidu Abdullaay Sih nde ɓen coodimo keɓimo e juuɗe nawimo holko ɓen mbaɗimo holko ɓen mbaddemo koye lawol hade mo ɓe yettade misra. eyi mi salmitimama ha joni Seydi Saar. mbiɗa ɓen coodimo nawimo joni ɓen holno mbaddi e makko ɓoyde e makko walla ɓoydani walla holno mbaddi e makko. eyi ɓen nde coodimo ɗon tan kañumen koye lawol gonno ko julankoɓe ene payi misra ene comoyo jetti misra haade moni yettade misra e lawol he ɓe bitti yanade yummum Yusuf nandi ndeɗo yanade ko yanade yummum Yusuf noon waɗi feere ha jippi ɗo ɓe mbaɗɗinno ɗum ɗo woni e juurade nene mum ɓe jeehi ha juuri ɓe donki yiidamo ɓe jii tan ko mbaɗɗantewa ka o waɗɗino ene yaha ɓola ɓe jiiloyimo ko juuti seeɗa ɓe tawoy omo jooɗi e yanade nene makko mbiyanoɗo yo renmo on jaggimo wimo pourquoi mo tello o wi ɗo ko yanade nene makko wonno koye juurade ɗum on noon fiimo nde on fiimo tan ɗon e ɗon on jungo ngo nanga rafa gila ɗon ɓe puɗɗi yiide e makko kawis sabi o fiimo tan jungo ngo ɓuuti ngo wone muusde eɓe jogino on saaha sanamuji ɓe jaada hen on ƴetti sanamu o ene ñaago ɗum yo sellin ɗum ronki dañoyi jaam koɗo ɓe mballinoyno ɗo ɓe mbalno on ɗon nokku e nder ladde Yusuf ari memi jungo ngo tawa ɗanota ko ronkama yo ɗan jungo ngo selli ɓe puɗɗi dañde e makko kadi teskuye seeɗa ɓe jogino mawɗo goto mo sellani mawɗo ɓe mbanno ɗum koye mbaɗɗantewa wona saret kono ko noon ɗeɓi waade mawɗo o ñande hen ɓe cikkano on ɗon ñalawma ne ɓenna taw urutake joomi ko nde yimɓeɓe mbaɗimo e saret daaba on e dasamo kanko Yusuf o yawni o fayi caggal o memoyi mawɗo o omo yewrti e mum omo mema ɗum e nder ko memata ɗum ko o yaari hen ko Allah yo hokku ɗum jaam Allah hokki mawɗo o jaam darni koyɗe e leydi hay jonde wawano ɓe dañi kadi on ɗon teskuya ɓe jeehi haɓe jetti misra yimɓe ne jeeye ala ko yeeyetake ɗon kamɓene ɓe gaddimo ɓe jeeyamo joni noon yiyama yimɓe yeeɓeteɓe ɗon buuɗi 10 yiyama yimɓe yeeteɓe ɗon buuɗi 20 yiyama yeeteɓe ha 50 kanko Yusuf o addama yimɓe ne pawtodiri jiiɗi soddemo kono kala koɓe kaali jeeyomo wi ala ɗum ɗo ne famɗi wawa yeeytemo ɗum ɗo ɓe goni hen ha Allah addi premier ministre o wiyete ko Edifiril Aziz o woni premier ministre e nder leydi Misra e on ɗon saaha on ɓe mbiyata lamɗo o kono on ko premier ministre on wona lamɗo wona lamɗo mawɗo o ala ko premier ministre on soodi Yusuf ujunnaje 3 debina o soodi Yusuf ɗum o nawi ɗum galle makko on ɗon gorko woni desnoɗo Zulaykha mo ganduɗen wona lamɗo mawɗo o resi Zulaykha ala ko premier ministre o ko gardiɗo jagorde ko on resi Zulaykha o nangi Yusuf o nayi ɗum galle o yetti o jebbili Yusuf joom suudu makko biyeteɗo Zulaykha o wi mi addanima gelɗo cukalel aha ene wawi o nafa en so mawni walla so ɗum ala joguitoɗen mo ko ɓiyen ɓayde en dañjani ɓiɗɗo debbo o daarimo kanko Yusuf
debbo wi eskey min oɗo yeeso makko ngo mbami kono meɗɗo yiide ɗum ni oɗo mi meeɗi yiide ɗum joni noon holko woni sababu ɗiɗo konnguɗi ɗiɗi foof ma en gar hen ɗum noon Seydi Sarr mboɗo fadi namdal ma inchallahu taala. ceerno Kaliidu Abdullaay Sih ɗo garɗen ɗo Youssouf yetti Misra woni Égypte premier ministre o woni hoore jagorɗo o soodimo addimo galle joom suudu mum ɗo wi elle o mboɗo andimo ɗo ko ɗo kalaten nde tawno so tawi en jokki juutat ha ɓurta kadi metta heɗade nde tawno Youssouf weeɓani wadde rogere wotere ko dogue ceerno Kaliidu Abdullaay Sih ɗo katten ha janggo alhamisa inchallah garen kadi e tarikh annabi Youssouf gam jokkande yimɓeɓe ceerno Khalidou bisimilla maɗa. eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol yewtere Youssouf en mbawa gasnude ɗum hande eyyi ala e saago koɗo mbawɗen hadde inchallahu taala so Allah hokki en hawrude e janggo jokken qissa Youssouf o so tawi Allah waɗi en gasni janggo ene moƴƴi so wonno way kadi dartoɗen so tawi Allah newni ñalawma dewɗo hen kadi so Allah luuɓi en poofale men jokken hande gasi foof so hawre welede Allah nde wonde qissa makko no juuti ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe oɗon jarlo oɗon jaafo eɗen jinno wadde qissa o foof kono o hejjata e ñalawma o goto ɗum noon en dartina ɗo ha hawre janggo so hawri welede Allah jokken Youssouf so Allah jaaɓi ɗum noon Seydi Sarr mi salminima mi juurimama mi weltanimama ɗo gonɗa foof yo jaam Allah kisal mon nden ko wonema hettiyankoɓe foof en calmini ɗumen en juurima ɗumen ko musidɗo moon guiɗo moon Kaliidu Abdullaay Sih musidɗo mum Saar Abdullaahi Saar garnoɗo addandal qissa annabi Youssouf o gasani kono ma en jokku janggo so hawri welede Allah ɗum noon bisimilla moon e kettugol assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jamaje benede bordo minne julde jude mondo bodo manta annabi bordo minne julde chute jude mondo bodo manta annabi bordo minne Dewle talina jila zabora limata Qur'ana musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin gaddanno moon hannde e tarikh annabi meɗen Youssouf mo ganduɗa roguere wotere weɓanta en jaari musidɗo men guiɗo men sehil men ceerno Kaliidu Abdullaay Sih mo ganduɗa mo Allah rokki labtude ɗemgal e gandal humpito muɗum kala a jarama Seydi Sih musidɓe tedduɓe ketki malaki jaam aadi men so Allah jaaɓi ko aljuma janggo walla alhamisa janggo jokken tarikh annabi Youssouf ɗum noon on mbiyama yo en gon jaam ketki malaki jaam yo jaam Allah moƴƴanen Hile kinyano denda mano sabu bordo minde denda ma Youssouf e waydonano Yunus nde modino galada min